bandiraɓe musidɓe tedduɓe keleng leng jamdi yane jamdi ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewo e worgo saha o ɓeeɓi ɓeɓani woɗɗuɓe ɓadiɓe wonɓe jamma wasani wonɓe ñalawma moni kala min gari ha e yesma min diccim min calminirim juuɗe ɓerde calminali gonduɗe needi e neware sikki ala sehilam holko gadduɗen hayɓe salmitani aɗani ko gadduɗen somi wimo pul tigi rigi wadde Ibrahima wi pul sa nani pul e ko hesɗi jaadat wadde sa wi ko hesɗi mbiya pul bandiraɓe sikki ala kala saha enen miijuno rendo ngo ko mbawɗen addude ha nafti en sikki ala noon en defi ha ɓendi en deftat dotten joɗɗinen rendugo goto fof naftoro concept men émission kespul holko woni concept o ko caɗele nguurdam worset ɓe nanande yimɓe nanande caɗele nguurdam sa wi caɗele nguurdam koko humbi ko heewi nokkuɗane caɗele nguurdam Ibrahima sikki ala handi en jaltat boowal woni wonɓe e cuuɗi dumbirɗe woni wonɓe mbaale beddaji taw in jogi caɗele hay goto jaɓani heɗadeɓe walla kamɓe e mbawa waddude partagé hay goto men ha jafɗon hay waɗoɓe ko boni yeeyoɓe koye men holko nanniɓe ɗum ɗon keɗoɗenɓe kala caɗele woni suudu nder suudu boowal mo dañduɗa e gondiɗo ma mbo koreji ma fawma mbo janan ladde fawma kala nguurdam mo gandanɗa hoore ma koko muusi metti ha piptiɗa hoore ma a wawa haaldude hay goto piinde TV no weeɗoma micro mbawa haalde ko woni e ɓernde ma nde tawno enen gandi Ibrahima caɗele nawat neɗɗo banggueji fof wartotoɓe en joɗnaki ɗum kono caɗele in pusɗumen neɗɗo in sikka ko bonɗo ha wonta sikka wonta fewtude continue wadde ɓen ko fotɓe waɗede encouragé gartire e yimɓe wadde sikki ala enen jiiɗi heɗade kal gonduɗe caɗele ha fipti hoore mum walla ronki wadde partagé walla yiiɗi waddude partagé e yimɓe dañani keeɗiɗ ɗum keedi ha e wonɓe e beddaji in jeey koreji men en jakor en jogi aduna e ko woni nder mum in tampe e beddaji mbawa haalde nguurdam mabɓe étudiante uji ummiɓe village uji arɓe ɗo in humbi ko heewi Ibrahima wadde émission men concept o wiyete ko caɗele nguurdam ko pamɗa e concept o eyyi aɗa andi a haali haalka foof eyyi min ko ɓurani kam hen ko foof ko enen joni wona ɗo jottoɗen en jaltat tawen ɓen ɗon jewten e mabɓe min mbiyata amin wawi wonde solution kono noon amin mbawi addude participation men e conseil nde tawno massa hayso safrani ñawande in ussumo seke wadde sikki ala Ibrahima concept men ko caɗele nguurdam kala ɗo neɗɗo woni andu minen mbawi arde min mbeɗoma micro kala ko woni e ɓernde ma jiɗɗo yeeɗo ma hollir jiɗɗo suurade ma continue mbaɗenmo masque ha hay goto yitam l'essentiel ya waɗa partagé e yimɓe caɗele ma heddiɓe mo mbawa haalde caɗele men wonɗo neɗɗo heɗoto caɗele neɗɗo anda won guurɗo ko ɓuuri ko wuuri ko ɗum ina wallit jomum no muñir walla ina wallit jomum no fewnitiri waddi concept o ko kes piide addi ɗum compagnon de guerre paɗe men noon ɗoftat kam hen Ibrahima Khalilullah an min to gonɗa fo ko noon tigi nde tawno ha hande sen naate concept o en ji sikki ala hande
in heewi yimɓe mbawa wadde encouragé mbaɗat ko découragé yimɓe hanndi tawa neɗɗo in laara yande leydi au lieu gummina ɗum kon gonta koye duñde ɗum ɓeydo samde leydi ko ɗum woni haare men ɗum caliɗen moƴƴo e bonɗo ko Allah tan andi enen jiɗi yoltude ballen kala mo gandanɗa hoore ma fiftima hoore mum ha natti waddude hoore mum e société o ganden aduna ko lewru korko tant que kumtari yonani tan korko gasani wadde jangga ko moƴƴat koye ko bonat koko Allah tan andi ballen yimɓe no peewir neɗɗo woto bon ha cikka a wonta moƴƴude woto moƴƴu kedi ha cikka hoddir Allah ina hori fawade ma waddi bandiraɓe concept émission men on nani Khalilullah no mbatten jaaden yeyi ummu jehen en puɗɗoto ni joni jehen